السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه. الحمد لله الذي نستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. الحمد لله الذي نحمده ونستغفره ونستعين به ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. bandiraɓe, caggal nde jettuɗen Allah julɗen e ɓurɗo windere muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, min calmini on goto pop e maqama mo Allah waɗi ɗum e daraja mo Allah darni ɗum. goto pop wawa yaltude kam wiyeede yo jam e kisal e moƴƴere Allah e teddungal mum wonema hono salminandu julɗo e julɗo. heddi noon ko ɓurodire nan toon goto pop eɗo Allah fawi ɗum martaba mum e daraja mum, so galo mum, so lamɗo mum, so mawɗo mum, so cukalel mum, so almami mum, so gardiɗo leegal mum, kala ɗo mbawɗa darade e nder martaba ma mo Allah jojjidinma, hay sinno min kalani indema, goto e mon pop assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. onon fo kam ndendata ɗo en calmini mawɗo men, musidɗo men, sehil men, ɓiyum men alhaji Mburel jeeyi mo ganduɗa haqiqatul amri ko hanki wona hande. en calminimo, en gardinimo e salminandu he saabu ɗum ombo teddinira jonde nde. eɗen cupto e fedde he mawɗo hoorejo fedde nde biyeteɗo Hajja Molel Sy, joom teddungal o, joom moƴƴere o, joom teddungal teddinirɗo en dendagal ko ina jogori waɗede ɗo hande ina haale. o wi minen dey ko an min cuɓi e min cuɓima e galle Cheikh Oumar, ko an min cuɓi e min cuɓima e galle Sharif Mouhamadoul Habibou Tijani, e min cuɓima e nder ɓiɓɓe dendagal Fuutankoɓe, e min cuɓima e dendagal sernaɓe. ya ar lomtoɗa hilifaɓe ɓe, ya ar lomtanoɗa en diine o, ya lomto galleji teddungal ɗi pop ummaniɓe hen Madina Gounas, e jogorɓe ummade hen galleji talɓe, e jogorɓe ummade hen e galleji sharifaɓe taniraɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. kamɓe pop e min jiɗi gara kalana min e dow ɗemgal mabɓe, minen fedde subalɓe ɓe ganduɗa emin darani ɗemgal ngal, emin darani Fuuta, emin darani leñol ngol, emin darani leydi ndi, emin darani to banggue alhaali mbimi e wimami, emin darani diine o, emin darani l'islam o, emin darani pop nde Allah tabaraka wa taala waɗata hen teddungal mum e moƴƴere mum e ɓural muɗum e barke mum. ɗum noon ko an min cuɓi ya ar kalanamin ɗum e nder ɗen dendagal gueɗe ɗe no ɓamtorto. emin cuɓi hen konngol gotol, emin mbi ya waɗan min yewtere fatude teddungal debbo e darde debbo e dow to banggue alhaali no foti darorade e nder galle, hakkunde mum e joom galle mum, e hakkunde mum e enɗam mum, e hakkunde mum e diine mum, e hakkunde mum e joomum, e hakkunde muɗum e gonka mum e sifa mum e jikkuji mum e hoddiɓe mum. dendagal ɗeɗo gueɗe ko toɓɓe e nder toɓɓe tawine kadi alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jetti hen Allah tabaraka maulana wa taala. en jejjitani ñande o haalanta en nde o wi
e nder hoddiro Allah tabaraka maulana wa taala ñande o haalata ombo teddinira en yo en garnde kuccodiren e bandiraɓe ɓe o wi dendagal julɓe teddinira ndeɗo jonde dendagal anduɓe ɓe teddinira ndeɗo jonde dendagal wonɓe ɗo e leydi ndi e wonɓe Fuuta e ɗanni yankoɓe ɓe teddinira ndeɗo jonde o haalani en hen ɓe ganduɗa ko keeci buso en mbiyete to banggue alhaali mumen ina teddinira jonde nde o haalani en miñiraɓe makko tedduɓe ɓe ganduɗa nan to Belgique to ina teddinira jonde nde o haalani en ɓe ganduɗa ɗo e leydi ndi goni gardiɗo hande leydi Sénégal biyeteɗo Mouhammadoul Makkiyu ibnu Ahmadou Buuɗi Sall gardiɗo leydi Sénégal o wi ina teddinira nder mayre e boowal mayre hanki mayre e hande mayre joom suudu mum ina teddinira kadi jonde nde mbimi an dey molel ala ko kedduɗa galle Cheikh Oumar galle Sharif Mouhamadoul Habibou Tijani ɓe goni taniraɓe Cheikh Tidiane ɓe goni taniraɓe nelaɗo Allah kalɗa Fuuta kalɗa subalɓe kalɗa to banggue alhaali moƴƴuɓe kalɗa ɗanniyankoɓe e wonɓe ɗo kamɓe pop gadduɗa hay hoorejo leydi Sénégal mo ganduɗa ko ɓi pullo mbimi e wimi e wimami gardiɗo leydi Sénégal pop kadi teddinirɗa ɗum pawtuɗa teddungal ngal e jungo mum haqiqatul amri ala ko kedduɗa mbiɗa yomi waɗane yewtere fatude e debbo e nder galle te debbo e nder galle jibinta dendagal Winndere nde debbo e nder galle jibini dendagal Winndere nde ɗo woni aduna o poɗɗo jibina kala ko laaɓi hen kala ko yooɗi hen kala ko feewi hen ko ɗo woni ɗo yalti jaɓɓuɗa koye ɗaɗol mangol jaɓɓuɗa koye hunde mawde sabu ɗum nde Allah tabaraka wa taala tagata Winndere nde o addani en ko debbo e nder galle hol o debbo e nder galle Allah tagi dendagal tagoje ɗe dendagal Winndere nde Allah windi ɗum sabu ɗum ñande Jibril jippi e nelaɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wimo ko iqra bismi rabbika alladi khalaqa al insana min alaq ay janngo inde joome mo ganduɗa ko on woni tagɗo ɗum woni khalaqa gadana o holko tagi khalaqal khalaiqa bi qudratihi wa nazzama ahwalaha bi iradatihi dendagal tagoje ɗe o tagi ɗum koye yidde makko o tagi ɗumen koye belemma makko o tagi ɗumen koye haajande makko o tagi ɗumen o fecci ɗumen e pecce ɗe goni dow wa laysa li fawqil fawqi fawqun illa al ula wa laysa li tahti tahti tahtun illa sufla ɗe o waɗi ɗumen downa oriya hay goto wawa wiide ko ɗo dow haaɗi ɗe o waɗi ɗumen ko less ina oriya hay goto wawa wiide ko ɗo less haaɗi o waɗi asamanuji jeeɗiɗi o waɗi hen tagoje o waɗi leyɗele jeeɗiɗi o waɗi hen tagoje caggal ɗum o tagoyi biyeteɗo baba adama no tagirani eno haaldirno e maleykaji dendagal tagoje ɗe ñuuƴi en mettelli en liɗɗi en ko ganduɗon ko maaje en lugge en dumbuli en ɗi gadi baba adama tagede dendagal tagore nde wona kuɗi mum wona hendu mum kala ko mbawɗa miijade tan adi baba adama woodde caggal godal ngal ɗon godal noon Allah tabaraka wa taala yiɗi wonnude ko ɓuri tagoje ɗe pop o eltana tagoje ɗe pop ndeɗo tagore nde o sakkitto tagde dendagal tagoje ɗe taga koye ñalɗi goɗɗi baba adama taga ko ñalawma aljuma baba adama tagaɗo ñalawma aljuma o noon o waɗa gando mo ganduɗa ko kañum janginta dendagal kala maleykaji o jangini maleykaji hawa gayni o yiɗi foftade Allah wimo jiɗɗa ko foftade jiɗɗa ko ñamde jiɗɗa ko yarde kono won ko tagmami wonɗo tagmami won ko tagirmami won ko tagantumami aɗa yiɗi foftade fala budda dañamo ganduɗa ina walluma foftade
aɗa yiɗi weltade fala budda jogoɗamo ina walluma weltade aɗa yiɗi dahmitade fala budda dañamo ina walluma dahmitade aɗa yiɗi deejje fala budda dañamo ina deñña fittanduma aɗa yiɗi wasde miijade fala budda daña ko ganduɗa ko ɗon tan miijo ma deƴƴata ɓernde ma ɓuuɓata yitere ma yeeɓata ɗum tagi Allah tagi e baba adama yumma hawwa nde Allah tagi e makko yumma hawwa ko wirgo makko bange nano iyal cakkitingal ngal ɗon yumma hawwa taga yumma hawwa nde taga nde adama ɗanino tan fini tawi yumma hawwa no takki sara mum o ndaari yumma hawwa no wayni o ndaari mbaadi mum e nder hoddiro Allah o wone yebde ɗum ɗo wone yebde ɗum tan yumma hawwa wonti télécommande baba adama wonti télévision baba adama wonti télé yumma hawwa wonti télécommande makko télécommande weltare télécommande weytare télécommande deyre dendagal seenuji belemma yumma hawwa ina kapta e nder baba adama baba adama weddi jungo wina mema yumma hawwa tan maleykaji ewnimo oto memmo ha dokkamo tenge makko o wi hol tenge makko ɓe mbimo tenge ɗe ko ceerna Allah tabaraka mawlana wa taala mo ganduɗa o juula e annabi ɓurɗo windere jogorɗo wonde e ɓiɓɓe ma o on ɓuri dendagal tago Allah tabaraka mawlana wa taala o juule annabi muhammadin sallllahu alayhi wa sallam nde o fuɗɗi mem yumma hawwa Allah wi adama wi nam o wi ya adamu uskun anta wa zawjuka aljanna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljanna e hey ma adama an e joom suudu ma koɗe e nder aljanna ay oɗo koɗe e nder aljanna ɗo woni debbo e nder galle ɗo fuɗɗi ɗo woni debbo e nder galle